wallo yiɓɓe fulɓe fami inna baba am alija o Sénégal saro haji jao. Wallita Allah wallan sabu annabijo ilela baba jao Ali jao Sénégal no barka meɗen baba no heri nyalle Ali no weti hande baba no himɓe meɗen Ali no himɓe Sénégal no himɓe leydi Ali no mawɓe meɗen baba no bacci meɗen Ali jao baba. Sénégal mbayti mi waɗanma mbarki ko gaɗanɗa am mi wawta yoɓoyma maɗa haji jawo am sannu sannu maɗa haji jawo am pullo ɗiɗiɗo haji jawo am pullo Sénégal ɗo haji jawo am Allah sabbin amma jao o ɓeyda risko Allah ɓeyduma duɓi o ɓeydatamu. Fami fulɓe mawali fami ko jao fami fulɓe rimbali fulɓe jurmaɓe fulɓe geddaɓe minu talaka jao haji jao talaka en gondi e ma jao mi leggitantama mi ɓilayma sami hinnema jao fulfulde ɓiɗɗo fulfulde ballo fulfulde akkoma jao. Libya akkuma sirajo kullo an sirajo sirajo an moja o giɗuɓe an ɗiɗaɓe talaka mi yetti Allah mi yetti mi hinni baba an jao Ali jao Sénégal baba an Sénégal. Sénégal saro haji jao.